Kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Sar. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar jam ñalle moon hande ko ñallawma aset hawri ko jeenayi lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom habruji moɗon demgal Pulaar giɗoɗen ko to États-Unis to Denver hanki made toon to CBS neɗɗo goto ne woni avion feerim ɗum avion noon ko compagnie frontier tugnade ko yalti hande o joji pilote koɓe kaldano kadi e yimɓe wonɓe toon e renoɓe ko fati kisal avion ŋaji on diwrata no jurdoto saaha noɓe jamira kamɓe koye maɓe ɓe mbawi hankkadi diwde nde ko ndeno ene wayno ɓe diwi ko wonani hay 30 secondes caggal muɗum ɓe tini wonde ko avion on ko feeri kamɓe pilote aji ɓe mbiɗi men e kalani yimɓe wonɓe dow ɓe mbi wonde ko alay saago ɓe dartina avion on par ce que avion o ɓe tini jeygol nani hen ko ɗum waɗi caggal nde ɓe ƴewti nde noon ɓe jii wonde kadi yesso avion en waɗi ƴiƴam goto pilote aji kadi wi wonde ko 50 secondes ko adi nde ɓe jahata e terrain pour diwde nde ɓe jiino neɗɗo ne doga ne fayi yesso avion to ne wawi taw ko on ɓe peeri ko wawi wonde foof enquête aji kalan taw holoɗo peraɗo holko woni sababu omo naata toon o dili ko grillage aéroport to naati toon ko caggal muɗum avion yanne makko ɓe kalan noon hol kanko ɓe kalan holko woni sababu mum kono ne wayno ko oɗo saha joni gomu toppitiɗo ko fate kisal avion ngaji ɗo e États-Unis oɗo saha joni wi woni koye enquête ko woni sababu muɗum donc tugnade e yimɓe toppitiɓe ko fate en oɗon gomu wi wonde oɗon naɗɗo toon peraɗo ene wayno yeehi ko wona haaju mum naati koto fotani nadde compagnie o ko Frontier Airline en wonno 220 no eno ala gañiɓe hen gañande musni kono ne waɗi yimɓe ɗiɗi walla tato mo so dañi buɓande e nawama o anen cafre heddiɓe fof ene wayno jaltina ko to avion wonno e terre diwato hande to États-Unis en wayno woni oɗo saha joni ko pododiral kamɓe démocrate en républicain surtout état ji ɗi henna pour waylude kewendi walla ɓurgol démocrate en contre républicain walla républicain contre démocrate ɗum noon ko siftindon toon guila ñande nogas jeenayi lewru avril kamɓe nde cour suprême mo États-Unis sammini kuulal gonnogal toon mbiyat ɗum ko voting act ɗum noon ko wiide wonde ko kala leñol ɗo woni yimɓe muɗum yo dañ yimɓe représentant ɓe ɗum noon so tawi ko ɓaale ɓurɓe hewde oɗon nokku dañata ko représentant ɓalejo walla ko tubakoɓe daña représentant tubakoɓe ɗum ɗon noon ko hunde wonnon ɗon gila e kitale kanko Martin Luther King ɓe kaɓeta noon ko fate civil right donc en kamɓe cour suprême gila min voti ɗum ɗo ñande nogas jeenayi avril oɗo saha joni état ji ɗi surtout yen républicain ji ɓuuri hewde nen continue wiide ne mbaɗa ene change ngulɗon ɓurgol ko teskita tan ñande allah ɓen ɗo hono kamɓe cour suprême gonɗo toon to Virginia ɓe mbaɗino ñawore kadi salade woteji bannoɗi toon ɗiɗon woteji kadi ko waylude ko yewendi kamɓe démocrate en rokkuno oɗon sahaji démocrate en ma dañ jonɗe 4 ɓuura républicain kono noon kamɓe cour suprême o Virginia ɓe wiide mabɓe kadi ko ɗiɗon woteji no mbaɗira ni ene wayno jaɓɓi kuule constitution toon to Virginia ko ɗum waɗi oɗo saha joni ene wayno ko état ji fof nen continue ene gone e ngolɗon lawol ko yiya oɗo saha joni ko kamɓe républicain ji hawnaki ko kamɓe jogori dañde avantage e démocrate en surtout en won état ji kewɗi kamɓe koye mabɓe gummima ɗum yiya to Florida to Missouri Caroline du Nord toon to Ohio to Tennessee Texas Alabama Louisiana Caroline du Sud ɗiɗo fof ko état ji républicain ji ma keɓɗen jonɗe ɓurɗe heew démocrate to Illinois ene wayno suwato toon to Colorado suwato ene wayno Maryland kañum hoore mum suwato kono ko hen woni toon kadi to Utah no wayno ko kamɓe démocrate jogor dañde toon ɓurde toon ɓenne kadi goni koye woteji oɗo saha joni toon kadi to Californie no wayno ko gam koko ɓenni ene wayno ko kamɓe démocrate en ɓuuri républicain ji jonɗe kewɗe seeɗa ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko pododiral gongal oɗo saha joni hakkude kamɓe sarɗiyankoɓe ɗeɗo leyɗele gonɗe États-Unis ɗum ɗo fof ko peeje kanko Donald Trump o ummini gila mandat makko fuɗɗi ɗum pour wiide wonde républicain yo mbaɗ peeje fof beele ene continue ɓurde kewal sarɗiyankoɓe toon to congrès ɗum ɗo fof ko hoto laamu makko tampinede e oɗo deuxiéme mandat walla fin deuxiéme mandat makko oɗo saha joni hayde woteji arde e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom hawnaki won état ji won ma mbawa waylude holno hol joguiɓe majorité walla hol joguiɓe toon minorité hande to États-Unis on tribunal uji kadi walla kamɓe avocat ji won galleji won jayndiyankoɓe walla galleji won baɗoji jewte télévision ngaji nana continue waɗa saha joni haare o men nde gummini contre kanko Donald Trump walla dartade kanko Donald Trump ɗaɓɓale makko ɗe o jogui gouvernement makko ɗe o jogui pour dartinde won jewte won walla won émission ngaji won gonɗe won télévision ngaji ko sakkiti ko toon to e télévision biyeteɗo ABC hono kamɓe avocat ji mum ɓe darima contre kanko Donald Trump wiide wonde ko laamu makko waɗa ko fof ko ƴewde dartinde kala ko wiyete en hattan mo yimɓe jogui pour haalde ko woni miijoji men ɗum ko mbiyata free speech e nder ko yiya hono kanko Donald Trump administration makko yaminiri hon gardiɗo FCC non ko gonɗo e laamu États-Unis gomu fédéral toppitiɗo kala ko fate galleji janiyankoji e kadi ko haal ko yaltate télévision walla ko heddete e ɗum ɗon e wayno ko wiide oɗon gardiɗo mo hono kanko Brennan yo wat feere fof beele émission biyeteɗo view ɗum noon ko émission mo ganduɗa kamɓe rewɓe gon toon e hen sahaji ko eɓe tooña e hen sahaji eɓe wadde jewta hen sahaji gadda habaruji wiide wonde ko oɗon émission en wayno ko fotani wonde jamiraɗo yo continue wadde ɗum ɗo fof noon kadi yiya sakkiti ko noon e émission ngaji
goɗɗi kewɗi jaltoje télévision kewɗi koni jeeya noon kanko Jim Kimmel wonde koɓe toña hono kanko Donald Trump walla ɓe kala gueɗe ɗe ganduɗa en comédie e mbaɗɗum ɗum ɗo fof noon ko e wiide mabɓe kamɓe kadi avocat ji ABC koɓe kaali mbi ɗum ɗo fof ko président kanko Donald Trump o jogui kala galle jeyandiyanke walla jeyandiyankoɓe walla comédien ɓe ganduɗa mo haalata e makko ko weelimo ene wayno ko il faut ko dartina ɗum ɗo fof noon ko haare lundinde ko wiyete constitution mo États-Unis jammirde ko wiyete free speech ɗo e États-Unis. Habruji men international gidaden ko guerre gondo ton to funnange ɓadiɗo ono kamɓe États-Unis oɗo saji ɓe mbi wonde ɓe continue hande ɗaminade wonde ko kamɓe Iran maɓe jaabo proposition ngaji ɗi ɓe mbaɗi ko fate holko dartinte guerre gondo ton kunde mabɓe kamɓe États-Unis Israël e Iran haysinde ɓe keɓani jaabol taw ɓe ɗamini wonde ko nanodiral gonno ngal ɗon pour ko fate jeyngol yo dartuma continue wadde ɗum ɗo fof noon sikkitare mawde kadi nde ari caggal de kamɓe États-Unis e kamɓe Iran continue vellodirde batuji gonɗi toon durgol ɗon cirtogol wiyetengol to Hormuz kono ko tugnade ko ummi to leydi Qatar on kanko premier ministre mo leydi Qatar on biyete Cheikh Mohammed bin Abdurrahman bin Yassin El Thani ene wayno ko ari ñande aljuma hanki nde toon to Washington toon kadi o fotti hono vice président mo États-Unis JD Vance pour wawde haalde ko fate guerre gonɗo toon to Iran ñalawma ko adi ɗum hono kanko premier ministre o haaldino e journal Al Arabi Al Jadid ɓe ɗaminaki wonde ko kamɓe États-Unis e kamɓe Iran maɓe nanodir pour ko fate guerre on deƴira ko ay wonde fof ari toon to Washington kadi wawde ƴewde holno ɗum wayata tungde hande kadi ko yalti ñande aljuma nde hono kanko secrétaire d'état mo États-Unis hono kanko Marco Rubio to wonno to Rome to wino wonde ko ene wayno États-Unis en ɗamini hande jaabol ummade toon to Iran ko fate en nanodira ɗum noon o wino hanki ɓe ɗamini jaabol ngol kanko Donald Trump o rentini kadi Iran o wi wonde to jaabol waɗani tan ene wayno ko kamɓe États-Unis kadi ko continueɓe bombardement mabɓe Pakistan noon non continue hande yaɓɓude koye ɗum muɗum jam pour ƴewde beele kadi kaldigal kadi ene ummine hakkude kamɓe États-Unis e kamɓe Iran e noon siftinde on tan ko kaldigal ngal kadi dartini ɗum ko sibabude wasde ɓe nanodirde ko fate won toɓe won ɗum nade hande CBS ko hanki ono toon to Beijing hono kanko sénateur républicain biyeteɗo Steve Dent Montana o wawi kadi yettude hono ministre toppitiɗo ko fate affaires étrangères mo Chine biyeteɗo Wang Yi ɗe foti délégation diplomate en Iran naɓe arnoɓe toon to Chine ɗum ɗo fof kadi kanko Steve o yetti Chine wonde ko Chine kañum ho ɗum ummonade peeje moƴƴe beele fitinaji ɗe darto toon to Iran donc siftindon tan oɗo délégation yaade ɗum toon to Chine kadi ko hunde nde ganduɗa hawnaki ko pression ngo pour wonde kanko Donald Trump jogorɗo yaade e yontere nde ɗo aronde toon to Chine pour fottoyde kanko gardiɗo leydi Chine hono Jinping. Habruji men international toon to Sénégal yiyama hande ñalawma hono député ji Pastef ɓe donki nanodirde ko fate holno ɓe mbawata ƴewtorade oɗo proposition mo ganduɗa neldunoɗo toon to gardingu leydi ndi proposition kadi ko pour waylude kuule ɗe mbiyata L29 L30 donc tugnade ko yiya hande hono député ji ɗiɗi hono Cheikh Bara Ndiaye député goɗɗo biyeteɗo Abdoul Ahad Ndiaye ene wayno koɓe poɗodira konguɗi ɗi kadi ñaaɗino hakkude mabɓe ko konguɗi kadi Cheikh Bara Ndiaye nde ari wi wonde ko debbo goto biyeteɗo Marie Rose Khady Faye kañum worumde position mo ganduɗa holno ɓe baylirta oɗo proposition holno ɓe binditir ɗum ha feewa ɗum noon kadi siftinde on ko ɗiɗo proposition ngaji ko jannoɗi toon to présidence caggal mum woni ko kanko Bassirou Diomaye Faye o rutini ɗum o wiide wonde ko il faut ko ɓe ƴewto ɓe jangguito ɗum caggal nde tawa wonde ko copie ji ɗi gari toon hen copie mo wona gonga copie goɗɗo kadi ko copie gandaɗo ko wawi wonde fof oɗo sa joni ko ɗum woni kanko Abdou Ahad Ndiaye e nder konguɗo haali wi wonde kanko sohlani o wonani neɗɗo kalfaɗo haqqille mum neɗɗo kalfaɗo kadi ko haala kanko mo wawi reglude probléme makko donc o sohlani Sonko o sohlani Diomaye humtude hajuji makko ɗin ko konguɗi ɗo haali ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hollude wonde ko kamɓe député ji Pastef siftinde ɗon tan kañum jogui majorité toon to assemblée mabɓe national e wayde koɓe jogui caɗele famodir holno ɓe baylirta ɗeɗo kuule walla ɗiɗo proposition ngaji ɗe gone dow muɗum. député Farba Ngom kadi ko maire Agnam en wayno hande o minima e lawol makko faade toon to Agnam ko jaɓɓugal mongal ko tina oɗo sadio o rew noon nokkuji kewɗi tugnade hande habruji gumriɗe toon takade actualité oɗo sadio en jaɓɓugal ngal heeɓi toon ngal ko hunde nde meeɗani yiyede tugnade hande vidéo ji jaltuɗi guure kewɗe ɗe ganduɗa takkide toon o jokkodira e yimɓeɓe o salmodira e yimɓe fof goto fof ne yiiɗi yiidam kanko Farba Ngom jaɓirte toon ko neɗɗo politique mais kadi ko neɗɗo nafnoɗo commune muɗum toon siftinde ɗon tan kanko Farba Ngom kadi o nanguirno ko sibabunde mo takka ken wona temedere nogas 2 milliards francs CFA caggal muɗum ɗiɗon kalisaji mbiya wodani foof ɓe paati ɗum kadi e téléphone aji wiyama o joguima toon to kaso ko wawi on fof oɗo sadio nandi ko libre kanko Farba Ngom to Mali hande no wayno ko caɗele gon toon ɗum noon tugnade kadi ko yalti on militaire uji ardiɓe toon to leydi Mali en wayno ko ɗo sadio koɓe saliɓe haaldude ɗeɗo pelle ɗiɗi hen felle ɗe ganduɗa wiyetede groupe soutien à l'islam e o musulman wiyete ko jenin e fedde wonde nde kadi ko wat boniyankoɓe ɓe takkare jireteɓe e felle ɗum noon fof ari ko caggal nde kamɓe corps diplomatique gonno toon to Bamako e surtout e kanko gardiɗo ministére des affaires étrangères Abdoulaye Diop o haalni wi wonde ko gouvernement oɗo sadio ala fof anni mo jogui pour haaldude ɗeɗo pelle wat boniyankoɓe ɗeɗo pelle kadi ɗeɓe takki wonde ko kañumen goni adduɓe fitinaji
e leydi ndi ma won joni jonte ɗiɗi wayno ko ɗeɗo pelle nde jani son surtout ñande nogas joyi lewru avril to rewo leydi ndi en wayno ha hande ko caɗele ngoni toon kamɓe laamu ngu ɓe mbi wonde koɓe kutorta ko kaldigal ɗum noon haysinde won groupe aji won walla politicien kewɓe no mbaji ma ɓe mbi wonde ko alay sago ɓe kalda e ɗeɗo pelle haɓeteɓe toon to kamɓe gouvernement mbi ɓe kutorto ko doole ko sakiri ko kadi yiyama wonde gueɗe kewɗe kese nde nelda toon umi russi taw ko gueɗe militaire uji ene jeehi toon to maɗi surtout ene walludeɓe pour folde banggue rewo leydi ndi ko ɓuuri wonde hagguillaji mabɓe kamɓe militaire uji tumaɗe oɗo sa joni ko ƴewde peeje nde ɓe keftiri kidal ciftinde ɗon tan kidal en wayno wonɓe toon FLA ɓe mbawi no nanodirde gouvernement pour militaire uji gon toon foof ɓe jaltini ɗumen donc kidal e nokkuji kewɗi oɗo sa joni kamɓe FLA ɓe mbi wonde koye goni koye jimadi mabɓe kadi koɓe continueɓe yehoɓe ɗum eyyi ɗum noon kadi oɗon temps kadi hono jihadiste uji ɗeɗo pelle wat boniyankoɓe eɓe continue blogde Bamako donc ala ko natata ala ko yaltata ɗum noon ko yimɓe wonɓe toon oɗo sa joni en puɗɗima habde sibabude won otoji kewɗi mbawa yaltude mbawa nadde kadi ala fo circulation bewɗo capital mabɓe toon to Bamako. Habruji men international hande toon to Sénégal en wayno ko hande ñalawma aset kanko président Bachir Diomaye Faye ɗum ɗon e mouvement makko Diomaye président no fottude toon hande to Mbour tungnade ko reportage taw ko Dakar Actu report ɗum no wayno ko yimɓe hewɓe ngari kono noon en wayno haysindu pottital ngal waɗi doole weɗi yimɓe ha heewi yimɓe hewɓe ummiɓe nokkuji kewɗi ɗum noon taariɗi toon to Mbour ngari toon kono noon ko tesira en onon ko audience mo ganduɗa en pottital kanko gardiɗo leydi Sénégal Bachir Diomaye Faye fonno dañjude yimɓe taw maire uji lokkoji gonɗi toon en wayno lam ɗum ɗo fof noon en wayno ko hunde nde ganduɗa ko siwa ko kamɓe mbaɗi ɗum pour wiide mabɓe kadi ko ƴewtade calendrier o wattu ɗum ñande wonde walla taw won caɗele gonɗe e mouvement mabɓe moɓe jogui kanko Bachir Diomaye Faye mouvement mo mbiyata support pour Bachir Diomaye Faye Diomaye président ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo henne ko yimɓe hewɓe nene mbaɗa hen commentaire oɗo sa joni e surtout kadi e saaha mo ganduɗa kanko Bachir Diomaye Faye e kanko premier ministre makko e yimɓe hohoɓe hewɓe wonɓe gouvernement mo Ousmane Sonko ardi ene wayno poɗodiral ne waɗa hol joguiɗo doole hol laami ko wawi wonde fof kanko Bachir Diomaye Faye o yiyama toon kono noon potal ngol jogorno dañjude hakkude makko e maire uji gonɗoɗi toon oɗo saha joni ne wayno koko anila ɗum ɗo kadi ko ɓeydu débat politique mawɗo ko toon to Sénégal e oɗon saha kadi to Dakar hono assemblée mabɓe national ñande foti toon kadi ƴewtade kayitaji ɗi ruttine e mabɓe ɗum noon ko proposition ngaji waylude kuulal L29 et L30. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ma en gartu janggo kadi ko fati habruji meɗen.